fuɗɗangol ngal orngal subongoji hoore yaako hande ko laawol lannitorgal artugol leydi ndin e hoore sariya caggal duuɓi 4 laamu faddewu e wi'e hooreɓe leydi ndin ko woni tun e nder ɗi duuɓi 4 feƴƴuɗi pelle politique e pelle société civile tawaɓe e cembe wurɗe e hooreɓe laamu hakkunde nanotirali no leydi ndin wona e ardorede non hande e wi'e maɓɓe hooreɓe société civile jayndiyankoɓe e yimɓe pelle politique hino ciwla a suuɗa andaka kaɓe woni médiaji radio e télévision ji hino soka pelle politique UFDG nde Cellou Dalein Diallo e RPG nde Alpha Condé no haɗa golle e nder lebbi 3 ɗum no waɗi ɓe tawretake e ɗi suɓugoji ɓe no wi'i ko hoorejo laamu hakkunde général Mamadi Doumbouya ko woni candidat kon hino lundi sariya e fodari ndi o ƴettuno yeeso guinena ɓen o tawetake suɓugoji hatta e nder ɗe balɗe 30 aroje candidat ɓe jeenayo a yaha e nder leydi ndin fof ɓe holla guinena ɓen ko ɓe faandi waɗangol leydi ndin wona golle e fiiɓantare faggudi e ittugol basal ɓe candidat ɓe no jonna milliard 2 kaalisi Guinée fi waɗugol orgal maɓɓe ngal e leydi ndin. Mamadou Adama Diallo, Conakry, RFI.